Bandiraɓe sehelaɓe musidɓe fulɓe renduɓe tedduɓe on calminama on jurama on jarama kadi on jettama no fewi on bismama e hayangoji men. Bandiraɓe yiɗɓe e yeɓoɓe hande alkhamis hawra e balɗe nogas e lewru juko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego ruɓindo mon jayndeji dey arti gam tongande on ko ɗi piri ɗi pirti ɗi cari ɗi cakti e ndeɗo ñalande. Jaynde La Tribune dey wi ko balɗe seeɗa keddi jottoɗen e ñalande gammu ɗum noon ko hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeego isi noon jayde nde labdi ko mbar yimɓe ɓe ma ɓe ñam faɓe kara isi noon mbar ɓe keguetake mbar ɓe dañata caɗele ɗum noon sababu o woni coggu nayyi hiɗitiɗi coggu baali hiɗitiɗi isi coggu beyi hiɗitiɗi jayde nde wi ko yahdata ko hen e ko yowati ko hen ne dey ko defrete ko foof cogguli ɗi hiɗitiɗi koppareje noon hay goto wawa ɗum yi ha wawa sot ɗum ɗon foof ha taki jayde La Tribune windi ko cherté des bœufs moutons denrées argent introuvable le gammu 2026 célébré dans la dèche ina wayno tigi tigi de e ɗin ɗon cogguli tiɗɗi taki de jayde nde wi ko sarenaki kala ko ñamate e ko defrete e on ɗon gammude ma ɗum sattu yi jayde nde ɓisdi hen l'inflation des prix ajouté à la crise économique affecte la fête ina wayno tigi tigi de e cogguli tiɗɗi e sinon e kopporeje cattuɗe dañde ɗum de ina wawi yakku ɗum ko ganduɗa kam ɗo woni ñalande gammude ina wayno de kala gonɗo hande joom galle e sinon joguiɗo ɓesgude ñamminde ɗumen e yarnude ɗumen de ko caɗele mawɗe ha taki jayde nde wattidori ko le président Diomaye a Tiwawon deme ina wayde noon omo ganduɗa ka woni hande hoorejo lesdi Sénégal Diomaye Faye ma yah toon to Tiwawon janggo si haaji Allah e wiide jayde La Tribune woɗɓe dañɓe caɗele mawɗe de ko ɓe ganduɗa kamen gondo e galleji liggorteɗi gonɗo ɗo e nder Sénégal jayde l'informé wi ko ɓe wondoɓe Sotrac ɓe wondoɓe SIAS ɓe wondoɓe AMA Sénégal kamen de tigui tigui hande ko caɗele mawɗe ɓe goni ha taki ɓe joɗoto balɗe ɓe ñamata ɓe jarata tawa noon heɓe geddi ɗum noon wiyete ko grève de la faim ha taki jayde l'informé windi ko grève de la faim des ex-travailleurs de la Sotrac SIAS et AMA Sénégal chaque semaine nous comptons des morts ina wayno de ɓen ɓe ganduɗa de kamen liggotono e ɗin ɗon galleji liggortenoɗi ko wayno Sotrac SIAS et AMA Sénégal de kamen ɓe mbi yontere kala e mumen ma ɓe lim hewɓe ɓe ganduɗa ɓe maayi ɓe kawre e laƴal ɗum noon wayno ko koɓe labdoto ko hujjaji mumen e sinon fodde mumen nde ganduɗa de ko koppareje kewɗe ɓe jogona ɓe potiɗe yoɓe ɗum noon hadde ɓe mayata fa ɓe kuuɓa kamen de ɓe mbi ɓe darima tigui tigui gam yoɓe jooɓe koppareje mumen no hannirta ni e wiide jayde l'informé siko en jurnima jayde li quotidien jayde windi ko lutte contre la mendicité le gouvernement passe à l'acte hina wayno de gam haɓade jelari e sakkinade e nder Sénégal de hina wayno laamu ngu darima tigui tigui gam ɗum kam ɗum dartine ko ɓuuri yawo ha taki jayde windi ko 234 individus interceptés le gouvernement a décidé de réagir face aux nombreuses récriminations des citoyens en raison du nombre important de mendiants, notamment des étrangers vivant dans les rues de Dakar. Ina wayno de ko tolnoto e temedde ɗiɗi e capanɗe tati e nayyi yimɓe ɓe ganduɗa de ɓe nangama saabu noon laamu ngu yiɗi tigui tigui ko ittude ɓe ɓe ganduɗa eɓe jooɗi e beddaji heɓe cakkino heɓe jeelo tawa noon heɓe paɗna lisdi ndi jayde ɓisdi hen ko ɓe ɓe ganduɗa kamen teska heɓe mbaɗa ɗum de teɓe ɓuuri heew ko e lesɗele goɗɗe ɓe gimmi ɓe gari ɗo e nder Sénégal gam yawtinde jelari mumen e si noon ɓesdude jelari mumen e sakkinade mumen tawa noon beddaji Dakaru de kamen kebbini ɗi e wiide jayde li quotidien jayde yorne arti e koppareje kewɗe ɗe ganduɗa de heɗe ndewi hakkude ngoɗo wuuro wiyetego Azer e AE Power tawa noon koppareje ɗe eɗe tolni e capanɗe tati e jeeɗiɗi e milliard uji hina wayno de omo ganduɗa kam woni José Angel González kam de ala ko wiyani o biyeteɗo Seydou Kane de yejjit ɗum konngol kala yekkatigol tigui e dow Seydou Kane e si wokki ɗum kongi musɗi e si noon kongi kaɗɗi rokka ha taki jayde yor windi ko affaire AE Power Azer les 37 milliards garantis José Angel González foudroie Seydou Kane pour tentative d'escroquerie hina wayno de kam on mo ganduɗa ka woni José Angel González kam de wi ko omo ganduɗa ka woni Seydou Kane de yinno ɗumen ƴoƴñu ñaama koppareje ɗe de naɓa kalisaji ɗi ɗum noon kamen kam ɓe jaɓata ɗum hande ɓe jaɓata ɗum janggo noon tigui jayde yor addiri ɗum hande e ɗerewol mum adanol siko en nati e bundi politique de hina wayno jayde le parlement windi ko rupture Diomaye Sonko sur les fonds spéciaux hina wayno de ko waddi ko Ousmane Sonko e Bassirou Diomaye Diakhar Faye de ko heewi hina hen jilla e koppareje ɗe ganduɗa de kamɗe mbiyete fonds spéciaux hina wayno noon jayde ɓisdi hen ko la transparence prise en otage hina wayno elle e wiide jayde le parlement hay goto e moyen kamen ɓen ɗon ɗiɗo de ɓe jiiɗa laɓɓin ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa de
de ko fonds spéciaux de mbiete jayde ɓisde hen un mot que tout le monde porte en étendard la promesse de 2024 et sa première fracture hina wayno tigi tigi de kala ko woni laɓɓinde e lernude e guite yimɓe e hakkillaji yimɓe de woni ɗen ɗon koppareje ɗe ganduɗa de ko fonds spéciaux ɗe mbiyete ɗum noon ko rendo ngo fof yekkitta hen kongi hombo labdo hombo hen laya e wiide jayde le parlement jayde ɓisdi hen ce que révèle la bataille des fonds spéciaux de l'été 2026 ina wayno de ɗum ko en ɗon koppareje jaltine e hitande ujuna ɗiɗi e nogas e jeegode ɗum laaɓi e si noon ɗum ɓesdi caɗele hakkude ɓen ɗon ɗiɗo ɓe ginnuɗen joni e wiide jayde le parlement jayde le quotidien de wi ko nde haare nde ganduɗa nde hende teska hakkude lande Pastef e lande Kiray de hombo tan ɗum nafata e si noon ko ɗum nafata e si noon jayde ɓisdi hen huɗum woni fandare nde ha taki jayde le quotidien windi ko bataille Pastef Kiray c'est quoi le projet ina wayno de ha joni hay goto anda nden ɗon haare rewde hakkude Diomaye Faye e Ousmane Sonko de hombo tan ɗum nafata e si noon ko woni gartam ɗam e lesdi Sénégal jamanuji ɗiɗi ganduɗa jangoɓe e janguinoɓe heɓe jogui caɗele tigui tigui e si noon remoɓe heɓe jogui caɗele kala cohluɗo safro e cuuɗi cafrirɗi tawa haɗa dañi caɗele mawɗe ɗum noon hina wayno kamen ɓen ɗon ɗiɗo de ɓe miijaki rendo ngo ɓe miijaki ɓe ganduɗa kamen goni ɓiɓɓe Sénégal gonɓe e ɗen ɗon caɗele hande e wiide jayde le quotidien jayde enquête arti e coggu ɓesdagu tawa noon hina yowoti e ko wiyete ko carburant woni essence et gasoil ha taki jayno de windi ko prix du carburant Pastef attaque la fiscalité ina wayno de e ko yowoti e on ɗon coggu ɓesdagu de ɓe ganduɗa heɓe keedi e landa Pastef hande ɓe mbi de sa yii coggu ngu tiiɗi tigui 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 ko sakala o mo ganduɗa hombo tega e coggu he kambo mawni woni taxe uji ɗi ganduɗa de hiɗi keewi hiɗi mawni ɗi potno itte ɗum noon si ɗum waɗanoma tigui tigui hina wayno coggu ngu de ma ngu hoybu e dow jomen werlaji wonɓe e nder Sénégal ha taki jayde windi ko Pastef estime une baisse des taxes aurait permis d'éviter la hausse des prix à la pompe ina wayno de jayde wi ko Pastef de hombo andi siko tawino tigui tigui ko wiyete ko taxe woni sakala o de simbo ustanoma hina wayno coggu ngu de ma ngu hoybu e sodoɓe essence e wiide jayde enquête jayde la libération de article e ɗi galleji liggorteɗi tawa hiɗi tolno e capanɗe tati e jeego ɗi ganduɗa de galle ñawirɗo walla suudu ñawirdu yowotido e koppareje e ko way noon de woni pôle judiciaire financier de hina wayno hombo e dow mumen ha taki jayde libération windi ko 36 sociétés sous le coup d'une enquête et de réquisition le parquet financier déclenche une nouvelle offensive ɗin ɗon galleji noon ɗi limtama e nder jayde la libération jayde windi ko o galle biyeteɗo Bamba Ndiaye SA hombo hen jilla impact communication hombo jilla e ɗin ɗon galleji la SI Farad Cheikh Seck hombo jilla e on ɗon alhaali jayde nde ha joni wi ko Thales hombo jilla e on ɗon alhaali e si noon Souma Construction Sénégal hombo jilla e on ɗon alhaali Ares Kine hombo jilla la vie commerciale ko galle jillaɗo hen Petit Boubé hombo hen jilla DSC de Ron Yefet Kamne hombo hen jilla e envoi immobilier ɗin ɗon galleji foof de hina wayno pôle judiciaire financier hombo ɗumen tigui yitere gam tigui tigui ƴeewa noɓe liggorta e koppareje ɗe ɓe jogani laamu e wiide jayde la libération gasnirten ko coftal ɓalli saabu jayde record windi ko Ligue 1 démarrage de la saison vendredi hina wayno tigui tigui de ko wiyete ko Ligue 1 tawa noon ko kippuji baɗaɗɗi fof ko kosguel kam ɗi pottitte de hina wayno ko e oɗo aljuma de ɗum fuɗɗoto hina wayno noon o mo ganduɗa ka woni ñakate de kam tigui woni toon mo ganduɗa hombo teska hombo maltina e wiide jayde le record ha taki jayde windi ko ñakate en patron e si noon o mo ganduɗa ka woni Lamine Camara de kam ne noko ma jille ɗum tigui jayde lamdi ha taki jayde windi ko Lamine Camara retenu tawa noon ko ɗum namnal e wiide jayde le record bandiraɓe sehilaɓe ɗum wondo seeɗa e komin gaddanno on e ko jaydeji ɗi dawi ko tongu hande on jettama on jarama e kettogol mon ñimgol tabitgol on duwanama jaam e kisal tottodiren aadi ha sanga goɗɗo so weeli Allah joom baɗe e bawɗe o